waktuji sappo e tati e dow hojomaji capantati ɗo e dingiral Daka mo Medina Gounass ko ɗin waktuji keedi e nder wertago leydi Sénégal onon sabbinoɓe kabaruji ɗi ɗo e Ayaw Gounass TV ko hono non min cabborino waktu gam yettinande on ɗi eɗeɗo ñalande hande eɗene alarba capantati lewru avril hitande ujunnaji ɗe nogas e jowi e titore kabaruji meɗen golle Daka ina jokki e ngal dingiral barkingal ha joni ndin kewini yimɓe ina ɓeydo e kala ñalawma e nder Daka asli Daka ummi koye golle almudagal hakkude ceerno mawɗo e ɓen sahabaɓe makko darinoɓe e fela almudagal ko ɗum jokki ha e ndeɗo ñalande hande kala nde julɓe ɓe gaari Daka ina barkinoro golloyde e guesa ceerno Ba ɗum dawol waɗi ñande altine nogas jeetati lewru ndu gonɗen COD ko gomu noddirte noon tawi nden fedde ina rentini ɓesgu dental Daka ñibirde mabɓe noon tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal nde fedde noon golle mum ina mantini no fewi e nder Daka musidɓe tedduɓe titodde nani so oɗon cabbi facciroyde ko joni musidɓe tedduɓe caggal calminali ko jettor kono kadi on bismama e jaccingol ɗin ɗon kabaruji e oɗo alarba capantati lewru avril hitande ujunnaji ɗe nogas e jowi en kalino ɗum e arwande nde golle Daka ina jokki e ngal dingiral barkingal ha joni ndin kewide yimɓe ina ɓeydo e kala ñalawma e Daka e oɗo subaka alarba hande capantati lewru avril hitande ujunnaji ɗe nogas e jowi ngun batu aadi ngu wadde caggal juulal subaka tawi fandare nde ko hettade banda ceerno mawɗo radiallahu taala anhu kono kadi remɓe ɓe ina ciftina julɓe ɓe nde ɓeydoto tinnade e dine mumen hani e jokkodirde endam hakkudeji mumen tongol gurdon batu nana e nder cimtol men golle l'islam ina jokki e ngal dingiral barkingal Daka mo Medina Gounass e gardogol khalifa tedduɗo ceerno Alaji Amadou Tidiani Ba no kala subaka Daka ina daɗɗe batu gam hettade banda ceerno mawɗo radiallahu taala anhu seremɓe ɓe ina kirjina julɓe ɓe nde ɓeydoto tinnade de mumen Allah hani e jokkodirde endam hakkudeji mumen ko nafoore mere tan woni ko soomi e o banda ceerno mawɗo ina tengtina ɗin konguɗi ceerno Ibn Oumar ceerno batuji ceerno ɗi fofof kanƴi fofof koɗi ɓeydare kala mo keɗiɗa hen a ɓeydorto an keɗiɗo ɗum hande o keɓa hen ko heɗinoɓe ɗum ñame hen nde ceerno Ibn Oumar jofni kongol ko ceerno Seck Baro suuti konguɗi e yamirore khalifa o omo ñaago nde Allah junnato o neema enne kadi yo Allah rokkumen nande koɓe kaali ko o rokka enne kadi gooɗinde caggal mum ɓen jangoɓe Alquranil Karim kañumen neccakita jangugol yinnoɓe jaggude wirduɓe kañumen ne kalana sarɗiyeji ɗi dokka lawol ngol jammiyoki on lasim e wajifa e wirdu aljuma saka noon ko foy wirindi juɗe mum ɗe ɗiɗi momane yeeso muɗum golle batu ngu jofiri ko wadde duwaw caggal mum ceerno Doussa ceerno Baro Ndiaye natani golle mum wa alayhi min rabbil anami salamu wa min arrasuli wa cheikhina mutajaddida ko ni siforto e kala subaka e Daka haɗin ñalɗi Daka joofa asli Daka ummi koye golle almudagal hakkude ceerno mawɗo radiallahu taala anhu e ɓen sahabaɓe makko ɓe o yontidano darinoɓe e felo almudagal ko ɗum saabi ko ɗum jokki ha e ndeɗo ñalande hande kala nde julɓe ɓe gaari Daka ina barkinoro e gollude to guesa ceerno to ngol dawol garwaniwol noon dawama ñande altine nogas jeetati lewru ndu gonɗen hitande ujunnaji ɗe nogas jowi kettoɗen hen ceerno Aliou Badara ko goto e ɓesgu khalifa o koye ballal Serif Abba Ba wondude Ousmane Alhassane Sow tampande tampanɗo Allah ko tampande Allah sa tampanɗo Allah tampanirtamo ko saabu Allah wadde ko Allah tampanta Allah noon mo tampan ɗum fof o yoɓete ɗeɗo golle hande ko woni sababu hande ni Daka mo jiiɗa o Allah rokkiri ɗum yimɓe ko sababu nde jiyaɓe Allah mawɓe ɓe Allah waɗi e ɓerɗe mumen fanditanade Allah gollande Allah ene ngari gollande jiyaɗo Allah ɗum woni en ngari tampanɗo Allah saabu Allah koye ɗum dokkal mabɓe ngal ɗon ko hen Daka feeñi saabu ko ceerno Mamadou Lamine Sow to kay hayde kanko e dental makko gummotono Fouta ɓe ngara ɗo gollande ceerno
ɓe daako golle yanta e Madina naaɓe wonɓe ɗo Madina naaɓe so ceerno ne lewa ngara daako kamɓe ɓe gummo Fuuta ɓe ngara ɓe dagdo e ɓen ko ɗum fuɗɗi Daka o fuɗɗode mum ko ɗon Allah feññiri ɗum koye anniyade tampanoyde tampanɗo Allah ko hen ɓe keɓiri Allah oɗo enen fof keƴƴen hen nde tawno Allah ina yaaji ɓernde wotere julɗo goto ɓernde mum wotere moƴƴere anniyama ko goto aduna o fof ne heeƴa hen ko noon Allah waɗi ɓernde julɗo tan woni ko ganduɗa ala to Allah heƴata e aduna e lahara fof so rendi Allah heƴata e muɗum kono omo heeƴa ɓernde julɗo wadde ɓernde julɗo ene yaaji ɗeɗo gueɗe ɗeɗo dokke fof keƴƴi hen enen fof keƴƴen hen so Allah haaji kadi ko ni wonirta ha Allah firta aduna o ɓen hande ha darga daro kala neɗɗo golluɗo e Daka kala garɗo e Daka kala ko heeɓi eɓe keɓa hen ɗum wona coole ƴeew joni hitande fof Daka ko Allah addata e muɗum ko ene ɓuuri ko arno rawani ko jettiren Allah noon ɗum ɗo ko hunde mawde koy eɗen ɗo e kono en ganda ko gonɗen e dow muɗum ko jiɗu tan addi en ɗo kono en ganda ɗum de so Allah rokki enen andude noon so Allah rokki enen andude ɗum ɗo ma en gandu wonko dañƴen ha heewi wonko dañƴen ha heewi hay goto arani Daka ɓurɗo en dañji ala hay goto noon hay goto arani Daka ɓurɗo en dañji enen lomtiɓe heddiɓe e gaaɓe hay goto so tawi kay en gandi ko Allah waɗi ko Allah waɗi en ko en gandat hay goto arani Daka ɓurɗo en ɗum ɗo meɗa andi noon won wonɓe ñande fof ne ciili kay deftere Alqur'an nde meɗa andi ɗum meɗa andi kadi won wawɓe toon ñande fof salatu fatiha ujunnaje 10 biyeteɗe ɗe won waɗoɓe sayfiyaji biyeteɗi ɗi enen ɓe mbawa Qur'ana mbawa sayfi mbawa ɗum ɓe mbawi ɗum ɗo ɓe ɓurani en ko Allah feccani en ala ko goɗɗo hay hen yo Allah rokku en fandinde ha joni en jokkadi non kabaruji ndellunde alliyankore Daka ndiyam ko hunde hatojintene no feewi e nder oɗo Daka ko ɗum saabi noon ɓen topitiɓe kala ko fewti e ndiyam ɗam ina daari lan wallidde no Daka o dañiri ndiyam hayso tawi joga e Dakaji kolliti ina ngakka dañde ndiyam kono kadi ɓe mbaɗi jertinago faade e dendagal taweteɓe ɗo e Daka nde nden toto huɓɓude jayli ɗi joga e waktuji kono kadi joga e waktuji tawi ina kaɗa huɓɓude ngol ɗon jaygol Amadou Tidiane Kebe ko goto e hettuɓe e den ɗon golle emo rokka en kumpital ko haɗi yoga e Dakaji hebde ɗamɗon ndiyam alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah no moƴƴi hande kadi eɗen e ñalawma Daka en ji Daka o nana yaha jam jam to banggue ndiyam ɗam eɗen jetti Allah no moƴƴi ɗo e Daka eɗen gandi enen foof ko forage uji tati gon ɗo forage goto mawɗo mo sen o mo ganduɗa woni 100 mètres cube heure forage goɗɗo gonɗo ɗo mo 50 mètres cube heure e forage goɗɗo kadi mo 35 mètres cube heure forage uji tati ɗi foof waɗi marcha waɗi jaltina ndiyam kadi aɗi tuttira e réseau he nder wadde nden noon réseau o nde waɗi ndiyam te ndiyam ɗam ne timmi wawi hutora ɗum ɓe sa yi noon ndiyam ɗam yettaki woni hen nokkuji ko tiwoji gaddoji ndiyam ɗi min dañi hen fiyutaji kewɗi no fewi fiyutaji noon addi ɗum ko yimɓe fewnoɓe Dakaji mumen ɗi so gari e fewnude aɓe kewi fusde tiwoji sabi pusi tiwo noon kala Daka gonɗo caggal mabɓe dañata ndiyam ɗon ɗo tiwo o fewnitaka goɗɗum ɗum nde laabi ɗi pewnetede won Dakaji egginanoɗi ɗin Dakaji noon ha joni réseau o yettaki toon amin badda hen hitande foof Asifor nde walla en ƴeewen seeɗa kilométre aji seeɗa mbaɗen hen son ƴeewi ko fati e ndiyam ɗam comité d' organisation nde wallodira hen e Asifor e OFOR wallodira hen kadi e SEN'EAU wallodira hen kadi e wallodira hen kadi e Asifor OFOR SEN'EAU hydraulique kamɓe foof aɓe mbaɗa ballal mabɓe sa ƴeewi SEN'EAU kamɓe ballata en to banggue ndiyam ɗam waɗa ɗum ha ɗam wawa yarede waɗa ɗum mbaɗa hen colore pewna ndiyam ɗam ha feewa Asifor nene walla en to banggue ɓeydugol ndiyam ɗam yetto e Dakaji ɗi ngalaɗi OFOR kadi addi camion ngaji ma timmu 25 citerne ɗin kadi nan ɗo e Dakaji ɗi ngala ndiyam ɗi beele ɗi jaaha toon balla ɓe armé kadi en kalino e mabɓe ɓe gaddi ko wonta fiwuji ɗiɗi mawɗi ɗi ganduɗa ɗin fiwuji kadi amin ballitoroɗi e won hen nokkuji eɗen jetta Allah no moƴƴi alhamdulillahi rabbil alamin hikka Daka o en jiyani hen caɗele ndiyam goɗɗum ɗum ko siftinde tan wonde ko wayno gaz tan koko haɗa hutorede réseau ji ɗi ne kono goɗɗum ɗum ko so tawi neɗɗo ne hutoro jaygol so 23 heures yoni kam yo taw hankadi yifi ɗum goɗɗum ɗum kadi eɗen ñaagui wonduɓe e mawɓe ɓe kadi ɓe ballataɓe ɓe jara ko heewi
ɓe mbasa kadi yaade e nangue wuro ngo en kaalino ɗum e arwande nde COD ko goomu noddirte noon nden fedde noon rentini ko ɓesguji dental Dakar tawi kadi ñiɓirde mabɓe tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal nde fedde noon golle mum ina manti no fewi e nder Dakar kadi eɓe balla ceerno jaɓɓade hoɓɓe Dakar e wiide mabɓe noon hikka kadi ɓe gaari noɓe gowi ardude ni hoorejo fedde COD ko Siraji Agne kanko Siraji Agne kettotoɗen e ballal Amadou Dia mo Bakel. Ceerno Mouhamadou Saïd minen min garino min gardono hitande foof min gara daral almudagal darade yantude e ceerno e golle Dakar sibu Dakar ko Dakar ceerno ko Dakar Allah eniraɗo muɗum ceerno Allah halfini golle ɗe minen noon kamin almuɓe ceerno amin gara kala ko ganduɗa hoorema min jii faade e aroɓe ɗen pour no bamiraji wadde ziyara tawtere Dakar o min ƴeewa namin ballira e condition ngaji ɗi haala ɓuuri fewide ceerno noon e nder délégation ji kewi e délégation ji ɗi wonni ganduɗa hoorema ene gara ɗo henna min toppitoɓe min ballaɓe fodde kaɓe jeeyi ceerno ɓe gotto sahaji ɓe firto walla sahaji ɓe kasito ɗum noon ko noon COD hewate aussi somin gari kadi min gadda logistique to otoji en min gadda goɗɗum e goɗɗum ɗum noon sahaji min totta comité d' organisation par ce que ko kamɓe kalfina ko faati e golle Dakar e kadi ko ceerno ɗum bayen on kan yo Allah sembin mo ko woni kadi vraiment e tijani keɓe mo ganduɗa mo gollodirta mo ganduɗa hono vraiment omo dari omo wawi golle kadi golle makko ne feewi namin garda noon ko noon tan min gardi hikka innovation waño ko koye nder Dakar hemin mbaɗɗum si holko ɗum par ce que hoɓɓeɓe so gari min jiiɗata tan ko adi tisbato pottade pari donc so yimɓe kadi mbatto juuloya walla so juuloyi so gartinan to pottade ɗum tagi waño mo jiiɗoɗo no ɗum meeɗa ko waɗede hikka waɗa adanno deftana Madina adde ga mais hankkadi COD watti defte nder Dakar e ɗum noon so Allah jaaɓi amin gandi dal continude darade enen noon darde troisiéme point mo ganduɗa hono baɗɗo important woni vraiment kaldami ko autorité ji ɗi pour ɓe balla min hen par ce que ko constat mo ganduɗa hoorema min mbaɗi ɗum min jii hikka Dakar o guila fuɗɗi ha joni Madina e Dakar o fof yimɓe ɓe tabbi yimɓe ne mbaare tan laabi ene mbaare wiye plan de circulation ɗo waɗa o institution ji min jogui hol dokkiɗo institution ji ɗi mais ɗo henna ko wuuro ceerno Ahmad Tidiane ceerno Agne Mouhamadou Saïd radiallahu taala anhu hay goto fotani ɗo wadde hunde to alda yamirode mabɓe hay goto fotani ɗo wadde hunde to wonani yamirode mabɓe kamɓe noon ɓe tadiɗo comité d' organisation kadi ɓe gardino kadi ɓiyiɓe kadi aussi kadi almuɓe kadi ene gollodira mabɓe donc plan de circulation on ɗon avant ene yaltine ene fonnoɓe ƴewtide yimɓeɓe ɓe mbaɗa visite ɗum waɗani kamɓe ɓeɗo hande woɗɓe ɗum ɓe gimmi ɓe mbaɗi plan goto ɓe totti instruction uji kala to garda baareɗa ɗum taki ɗum noon amin mbiya autorité ji ɗi ɓe ganduɗa ko kamɓe jogui circulation o yembaɗa feere vraiment ɓe ƴewta ɗum par ce que adan amin keɓanno ɗum ɗon jour mo président de la république arta ziyara ɗo e Dakar mais ko tampere mawde wonanno ha par ce que Dakar vraiment fuɗɗima ko adi Sénégal dañi indépendance yimɓeɓe joguino koye muɗumen ene mbaɗa gara gadda ko ñamde mumen yardu mumen jooɗo ɗo ene golla ene ndewa Allah ene jaaha guese ɗum min gonirno so yimɓe continue kadi heddade hen otta jeene yimɓe haydara mais ko aduna yahata ha watti joni laamu Sénégal ene ara Dakar bisimilla mabɓe siko Dakar to yi ko jeeyi mais aussi kadi min jiiɗa kadi garal laamu wontan min tampere ɗum taki amin jiiɗi laamu ngu so tawi woni vraiment aɓe mbaɗa ko way noon yoɓe jewtidi e comité d' organisation gonduɗo no ɓe pamodire mabɓe ha para ɓen so tawi woni mbaɗi validé on saaha kamɓe ɓe noko institution ji dow validation on noon ganduɗa wona ko kamɓe e comité d' organisation ɗi anmuɓe fo mbaɗi kono so tawi woni ni no yiiɗa ɗo ene e Dakar oɗo hikko no fuɗɗori ni saɓe mbi aɓe continue noon so yi ha aljuma samedi ma affaire wadde goto taw ala kam mbawi hen nde tawno ɗo ko Allah jogui e gorkoɓe jogiti ɗum taki avant eɗen ƴettoyo to min mbiyata ko autorité ji ɗi yembat feere ɓe mbaɗa collaboré e comité d' organisation ɓe priorité plan de circulation ko Madina to e to Dakar ɗo fof ha yimɓe ɗe gone jaam ɗum ɗo tan min jinno haalde assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh en dillinoma ɓen somotoɓe glace ina jeyta ɗo e Dakar hollitɓe golle mumen ina jaaha hayso tawi caɗele ceerta wadde eɗen ɗon golle mabɓe e wiide mabɓe noon kadi dañde glace pormuɗo hande o weeɓani saabu ngulekiɗo tolniɗo ɗum ina jeeya eko addantaɓe perte saabu glace o sayat e wiide mabɓe jillinoma e mabɓe Ousmane Alhassane Sow yaadude Isiraji Nana Diallo ko nguleke mawki woni ko teska o dummuno ko ɗum saabi yoga e sagataɓe ina como galas ina jeytoy to nokku Dakar juma o hande o Dakar wari mboolo heewi min mbi ɓayde Dakar dartanima min ƴeewa e dogde ɗum ɗo seeɗa mbar ma hokku min kocci hen ɗum ɗo noon min coɗata ɗum min coɗanno ɗum ko busabo kono no waylo no waɗata joni waji ɓe batti sappo e joyyi ha wonta gartani mbiyatma ko nogas sa waɗani nogas a heɓata joni noon coɗa nogas gara ka jeyta capantati walla jeyta won wiyoɓe ni nogas a yeyti nogas walla capantati ɗum ɗon koye doole ma tan dogata moto a heddara heɓata ko seeɗa tan ɓennuɗen kawruɗen e nanda makko on kañum woyti ko basgol formude on
galas ay haray courant on no gollude ga saare o watuni moƴƴa nokkeli buy on tigi yahay tawa glace formani buy ko seeɗa rek jatigi ɓen noon chaque fois on tigi nde yayi ɗo wom mankata ton heɓde glace o wonta heɓinta ɗon glace jinda ka saare hande hebbini o haray ko kamɓe dow wawata men wallitade kamɓe yeeyoɓe saabu ko yeeyowo wawi o korde soodowo ko heɓata koye junngo yeeyowo sa a soodi ko seeri sa yeeyi to yani ko seeri haray keɓal alanama ton hayso tawi hewɓe ne katodin e oɗon galas yeeyoɓe kam ina manki yitade koye mumen sen tukunima e konguɗe o juulo galas ɗum ɗon kay yeeyde amen ga 150 min yitaki koye amen hen par ce que joni ka mbaɗo 2 litres essence gara arta kadi ne darɗa dulagol koko sayata joguiɗa doga e nder daka ha Allah waɗa keeso ma ko gaddunoɗa ko gasa yaha calcula tawa hankkadi ko carburant ma o a mbawa wasde yeeyde koko bonata joguiɗa gonga noon ɓen yeeyoɓe galas ko dawi ñalɗi mumen dartata hen kono noon ina waɗani daka o nafoore sanne en jokkindin ɗon kabaruji ha joni eɗen kala ko fewti e Daka julankoɓe hewɓe ina gadda jeeyanteri e nder Daka ɓen yeeyoɓe leɗɗe kañumen ne ko hendeya ɓe kolliti noon leɗɗe ɗe cuwa taw marsude e oɗo saaha yoga e mabɓe kadi kolliti saabi ɗum ko yeeyoɓe leɗɗe ɓe ina kewi ɗo e nder Daka o tawi jillinoma e mabɓe Hammadou Ali Diallo mo télé fulɓe Daka Madina Gounass gaga ko dewal Allah kono haɗani noon yeeyoɓe leɗɗe kamɓene ɓe gari tawtorede o événement ɗo ɓe kolliti noon hayso tawi woni kam eɓe jeeya kono haɗani noon kiliyanoɓe kam no ɓe gariran noon ni ɓe cuwa noon arirde minen Daka e leɗɗe min jeeyɗa Daka eyyi leɗɗe sarte 2500 min jeera eyyi kono leɗɗe hikan manqui jarde quoi leɗɗe manqui jarde ala ɗo kam cikkumi ɗamini ko leɗɗe heewi Daka e leɗɗe ne kewi Daka e doro ƴewɗi fof sarteji ɗo joni si min jeeɗo min jirlo bimbi ɗo min jeeɗo ay ko sarteji 4 min jippo kikiɗe min jeeya sarteji 3 min jippo goɗɗum min jirlo amen ɗon ko sa min garta leɗɗe taɗe jarani minen jettata minen jirlo ha ɗo men kawri e client yo min jiyani ko fewi par ce que leɗɗe martani ɗo ko 3000 min jeeyata ɗo woɓɓe no wiya ko 1500 woɓɓe wiya ko 2000 Ahmed Ndiaye mbabba mum ko salino kono Amadou Tidiane kañum mbabba mum ne jaɓi yadude sabu ko e mabba o yildoto ngam kay wawde yeyde e ɗen leɗɗe makko yimɓe natti sode quoi nano ɓe codiren noon lawni quoi min da hawma leɗɗe kewi Daka walla ko hollu kono prix o nan uso quoi taw 2500 2000 quoi ko mbabba mimi sarte leɗɗe mino yiilo mi yeeya yaade so mi heeɓi coɗon mi yeeyama mi arta de wonno e nder on nokku ɗo nen ko worɓe jogoto payane ɗe Djiby Ndiaye ko goto e kiliyanoɓe o hollitide ko ɓuuri sarteji 7 leɗɗe ɓe codat ɗum ngam kay deftude goɗɗum iɗen cooda 600 goɗɗum iɗen cooda 500 biro ala dari dal eyyi ala dari kono kam ɗe leɗɗe kam ɗe ko leɗɗe moƴƴe gonɗo ɗe ɓuuri welde defirde leggal ɗooki ɓuuri welde defirde bañ jeeyjeni foori sa defi defuma yawata ɓendude walla ɗum suma kono ɗeɗo kam ko leɗɗe moƴƴe ɗe ngala gas no fewi ke sodde jeegom jeeɗiɗi ha jeetati ala to dari ñande Daka sakoro ñande dimanche biɗen coore cherchement ji ɗi law goto e sanga Daka o noon kamɓe worɓe defoɓe soɓe dawi subaka ɓe jahat toon to Madina ƴetta pañeji mabɓe gam duggoyde tonen caggal ɗum ɗon noon ko nden ɓe duttoto toon to Daka gam kay defte bottari e kañum e hirande sen keddima e ngal ɗon kumpital hayso tawi Daka daɗɗama ñande aset nogas jeegom lewru avril hitande ujunaji ɗe nogas jowi yoga e Dakaji ha joni golle mumen ina keddi gollede e wiide yoga e ɓe keɓɗen konngudi mumen ɓe golle Daka yawata gasde ina yaaha ha e ñaldi wattan Daka o jillinoma yoga e Dakaji Alsan Kalidou Ba yadude Hammadou Ali Diallo hono no adora hitande kala yimɓeɓe garat law gam fewnidde Daka mumen en jewtidi e Alassane Diallo o holliti kamɓe gila korka aɓeni e golle ɗe e nder o saaha kam ko yettere Allah Daka fuɗɗonon fewnede gila korka kono noon alhamdulillahi rabbil alamina hande kam no wayno gasini eyyi inchallah ɗum mima min puɗɗinoma ɗum gila e korka huuɗo ko ari ewa leɗɗe ɗe gari eyyi ko mawɗum kadi ala hen fof ko manqui fof ari kadi goto fof Daka mum fewnama ha fewi e to banggue courant o hande Sénélec naɓe ɓe gari hay joni ɓe goni koye jippinde ɗo hen kadi Daka ji kewɗen keeɓi courant Daka ji eɗen jogui jorto moƴƴata hande ko heddi hen ne hewani caggal ɗum jewtiɗen e beeteɗo Djiby Dia o holliti golle ɗe gasata saabu guila Daka fuɗɗi hande gasi foof hoɓɓe ina ɓeydo arde e to banggueji kala oɗo saaha Daka o to woni ɗo ko ɓuuri hen hewde ko ina wayno ko fewnama ko ɓuuri hen hewde ko heddi noon Daka
neɗɗo wawata gaynude ko fewnete hen ko nde wan noon Daka ha ñande saka ina jogui aroɓe Daka guila ñande fuɗɗaka haalama tan suwa fuɗɗade ha ñande saka te ina jogui aroɓe Mouhamed Siraji Ba kañum ko pewnowo sakketaji o holliti kamɓene aɓeni hen gollo kono noon kam eɓe manki yitade hen koye mabɓe taw o arti e haalande en caɗele ɗe ɓe kawrata ɗo ɓe pewnata sakkitaji ɗi kono koto wurotoɓe keɓoyta ration ngaji mumen te eɓe keɓa goɗɗo o ration ngaji mumen goɗɗo ɓe keɓata ɓe goɗɗo o ɓe jeeya sakkit goto ɓe cooda hen ration walla ɓe mbasa ni yeyde an ɗum ko tampere ena satti kay saabu koto ladde to ɓe gaddata ma ɓe jooɓa oto ko moto ko addanaɓe walla ɓe dondo e koye mabɓe hitande fof ɓe garanno ɓe jeeya ha ɓe mbatta namdede kono noon hikka kam yahani ɓe puɗɗi hulde de haysi tawi eɓe jakori kam ɓe puɗɗi hulde oɗo saaha eɗen mbawi wiide ɗo e Daka gueɗe kewɗe fuɗɗima waɗede hayso tawi gasani taw kono noon to banggue yeeyoɓe sakketaji kamɓe kam eɓe goyto oɗo saaha ɓe jiyani taw sodoɓe kono kadi piriji ɗiɓe joɓoteɗi ina famɗi ɗo battidortoɗen ngal ɗon kumpital ma mbiyen ɗin ɗon kabaruji en jalta ɗo e dingiral Daka tawi jabanten ko toon e diwan mo Matam Madina Sandé ko wuuro tawetego e région mo Matam e département mum kono kadi gon wuuro tawete ko e commune mo Ogo ɓe kolliti noon wonde eɓe guuri caɗele to banggue cuuɗi cafrirɗi ha eko nandi hen kono kadi ɓe donki dañde nokkuji jangguinirɗi moƴƴi e wiide mabɓe noon kadi caɗele goɗɗe ɓurde mawnude den ɗon ɓe goyitima gonɗon wuuro ina saɗa ndiyam no fewi e wiide mabɓe noon yoga e mabɓe jomni konngudi mumen hoodere jambareɓe Madina Sandé ko wuuro tawatengo e région Matam département Matam commune mbo Ogo ngo wuuro de tawi kay ɓe jangtoto ko ɗen caɗele ɗe ganduɗa nokku one wuuri ɗum ina hen jangde nde tawno sukaɓe ɓe ina goya to banggue table banguji ɗi e ngakkugol mumen ono wayni no fewan jang min ɗo min ngala miijo kadi banguji kadi ko ɗi kewani yimɓe nayi jotto e banque goto fonno wonde ko banque goto yimɓe ɗiɗi joddo hen ɗum wawani haɗani ɗo nete ɓe kolliti tigui école o alay saago ma waɗa mir nde tawno jawdi ndi foof ina hen ko heewi ko ɗo rewata nde tawno sukaɓe ɓe to banggue sécurité o ɗum wodani kono monsieur goto min jogui ɗo e kono mi waɗi caɗele seeɗa banggue jangde to 3 classe o jangguinte ɗo kono min jiiɗi ɓeydinede hen ha ɓuura ɗo goto gonata eyi élevage nayi fof ko banggue goto gonata kadi min jiiɗi wallede o banggue banguji ɗi min ɓeydede ɗum kadi ha yaaji ha ɓuura ɗo école aussi nene caggal to en nam kadi on kadi ala banguji kadi fof ko boni min jiiɗi ko wallede kadi banguji ɓeyde ha ɓuura ɗo cellal ko afo ngaalu ko ɗum saabi wuro ngo ne ŋakkira to banggue cafrirɗe timmuɗe hay sinno wonino suudu safrirdu mahandu ɗo e guila hitande ujunaji 2016 ha joni udditani meeɗa udditede ni sona ni tan dorroɗen tan woda garɗo wiya ne yiyam ko uddita min ciyani ɗo dariɗo hen mbine walla min dogui bangio bang jowuro dogui hen ha tampi dañani hen ballowo sona kanko métere Malick bannoɗo ko waɗi hen o udditini min jogui ɗo enam hoddiɓe ni nen ɗo taw haade guure seraji ɗi wonde min jogui ɗo hoddiɓe guure nen ɗo ha wayno leydi ɗo catiɗi min lumbo lamar nen ɗo lumbo laliku nen ɗo pattuki nen ɗon lambago nen ɗon parawo nen ɗo foof e min ɗo foof mami mbaɗa sartaji min kaɓa pour min jaaha ɗo ha dañcaɗi walla ha Wourossogui min paasoyo walla gara wuuɗo waɗe e saret ya otoji ɗi kam so mullu tooɓi ɗi taccata caggal caɗele jangdi e safara ko caɗele ndiyam nde tawno wuuro ngo ene notiti yimɓe ummiɓe nokkuji certuɗi gam arde wemnade moƴƴere e nder wuuro Médina Sandé tawi kay ko joomen jawdi en foof ene notini ngo wuuro kono kay so yi ha waktu o tolnima ɗo ndiyam ɗam ne ɗeɓa ngakkude Abdoulaye Ka sanoma ina moƴƴi e meɗen enen kono lambo si diwo ummoringo lambago ɗo ɗum fuɗɗima wadde jawɗi e guila subbude subaka ha ɗo ñallangal hande gonɗen robiñaji goɗɗi dow to wuuro fulɓe nan heedi banggue rew wuuro Madina Sandé go te robiñaji fof hande keɓani ndiyam hande ko ɗum ko mawko woni toon ka udditide ɗum ɓuuri moƴƴude jawde ɓuuri kadi hewde foftere e nder yimɓe sawi so wonti robin joni jarnata hen ko lawol gotol so wonti balka noon sa en jiɗɗa fo yarna ɗumen kadi sa jawdi yettima ta jarat tan koota ɗum kadi hay so cukalel tokosel no wawi arde yarna ɗum so wonti robin noon robin galle fo arat kono noon heewi tampere ha ɓurti omo jiya toon ko ummiɗo ha toon e nder diwan mbo law tawi ko ardi koye jawdi o holli tigui sinno tawi no balka ka udditi ma wemnanɓe kamɓe ɓe ganduɗa ko joomen jawdi en ɓe saabu yarnude robiŋaji ko ɗum hunde sattude
horan ko no wayno taw ko batte addude jawdi kanko hande fuɗɗi hande ɓeɗɗino ɗo arde balki adduɗo jawdi gondiɗi en ɓeeɗo no koɗannoɗo kono goɗɗo lawol tan ɗum so dañama kam balka uddidde wawi wade fof ɓuura kam samorde arde ɗo no nangga e rakkoraji mi Allah darade mi yarno jawdi so balka uddi kam ɓuura fodde nafoore aynaɓe dogol nango o so min kono subaka min gaɗade min gona hen ha tisbar walla taksa so tawi nayi jawi ardude min mbawi ɗum tinde hedde nangue hoore walla min ɗum tin tisbar nayi gardani min mbawi ñalde e sewne gueɗe subaka ha hiira taw nayi garda seeɗa seeɗa garda seeɗa seeɗa aɗa yaran ɓaali fof aɗa yaran so aɗa woni ɗum tawa dañata hoɗde ke ndiyam ɗo aɗa foɗno so sewne gara tawa balka ñon tan dogani ya ñalla ɗon ɗum ɗinde jawdi ma guila subaka ha hiira mais so ani aɗa ronko ɗon yarde kadi ndiwanayima ma faran balka gorko ya jarno yarta ɗum ne fof ne hepto Medina Sandé tawete koye nder Ferlo kiloji 6 hakkude mum e lawol Linguére Matam. musidɓe tedduɓe ko ɗiɗo kabaruji min gadduno hannde jettorten to noon faade e rédaction Gounas TV wallodiraɓe ha kabaruji ɗi mbawi yettade ɗo e on ɗo rédaction en jetti to banggue équipe technique Ousmane Alhassane Sow yaadude Isiraji Sow guila e juɓɓude kabaruji ɗi ha e yesso ayawo ngo ko musidɗo Ousmane Camara guiɗo leñol heeɗiɓe tedduɓe yen gone jaam.